bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mun e yettode mun caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade oɗo ñalawma hande ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten kadi seraɓe men woni hilifaɓe men diine en jetti bandiraɓe daroɓe Ayaw Pindi TV sikki ala en jottima ɗo jonde meɗen pinal hanki e hande ko noddi ko cosaan men noddi ko culture men noddi ko aadiji men noddi kadi ko ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawɗa wonde to gonirɗa min noddima min bismimama ɗo e pinal hanki e hande ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbima mbimami funnangue tirnangue rewo wargo on calminama on juurama kadi on beltanama no fewi e jebgol moɗon e commentaire uji moɗon baɗɗo fayida noon hande noon en dañi beelam gam bismade ɗo debbo gallunko oɗon gandi oɗon gowti nandemo tigui woni Aissata Mbaye min dañi beelam no fewi bismadema ɗo e Ayaw Pindi TV ɗum noon bisimilla ma e pulaɓe bisimilla ma kadi e Pindi TV calmina bandiraɓe mi salmini on banda men mi yetti Allah mi yetti on min Aissata Moudo Mbaye mo yettani Allah wawa yettude sababu eyi neɗɗo yata tan koye hoddiroji Allah immade mi Fouta hande nadde mi ɗo e nder Dakaru ha joɗade mi ɗo e ɗeɗo télé Tindi Pindi kadi ko yettere Allah mboɗo yettuno Allah kono mi ɓeydi ñalawma hande o mi yetti Allah e nelaɗo muɗum mi yetti an debbo cuballo mo famɗani e nder cubalago o mi yettima an Tidiante Sarr mi yetti Allah e nelaɗo muɗum mi yetti Thila Hammadou Waddu debbo ƴella e Palel Dande Maayo kadi mi yetti Allah e nelaɗo muɗum mi yetti Kadja Dieyma Samba debbo horndolde debbo cuballo wona kecce ɓolo kadi ko yettere Allah machallah hande o wodi koto fuɗɗi kon ala to haaɗi kadi mboɗo jooɗi ɗo en mbiɗo jodde fayidagal kadi mboɗo jodde an Tidiante Sarr mbiɗo jodde Kadja Mignam mboɗo jodde Kumbam omo wiye Hawa Campan mo yette Mbaye mboɗo arde Torodam ne wiye Aissata Kane kadi ko weltare tan hande mboɗo welti machallah ko noon tigui Aissata Mbaye ko weltare tan minenne kadi min beltima no fewi gam ganduɗa andude min ka dillowo e pulagu ka dillowo kadi e fuutankagal ka dillowo weltinde bandiraɓe to banggue inde weltinde bandiraɓe to banggue mariage uji saga nde yimɓeɓe jeewa jimdima cosaan belɗi ni ganduɗa ɗi yimɓe jiiɗi tigui aɗa weltina ɗon yimɓe ɗum noon min mbima Seydou May min mbima kadi bisimilla ma e Pindi TV en bismima kadi miñiraɗo en bismima kadi miñi ɓiɗɗo men o eɗen ala no mbatten so wona dokka yimɓe morceau garta kadi e bundi yewtere so Allah jaaɓi ey noon mbiyey noon yidde weeli kam mbiyey noon yidde weeli kam ko banda men yidde weeli kam ko banda men yidde weeli kam e banda men somi doroyi oy banda men somi doroyi ko ey noon mbiyey ko ey noon mbiyey ina bikkon nenam somi doroyi ina bikkon babam somi doroyi jandi ɓinguel kawam somi doroyi alana molmonele am alana molmonele am Thila Waddu yo on nele am Thila Waddu yo on nele am woni cuballa wona kecce ɓole Thila Waddu yidde weeli kam Thila Waddu yidde weeli kam Kadja yidde weeli kam Kadja yidde weeli kam Tidiante Sarr yidde weeli kam Tidiante Sarr yidde weeli kam ene fo ndende mbiye Seydi Sarr ene fo ndende mbiye Seydi Sarr hay minoram mi yettama Sarr hay minoram mi yettama Sarr bolo samboyam somi doroyi bolo samboyam somi doroyi dewel semme o jawwalema gogo yabi mi wimasi gogo yabi mi wimasi mbiyey noon ngari mi wino ey kumbi isma korɗo ɓuram andi marere salam alema ko mbiye ba o ngari mi wimo ba Jeynabo mbo yidde weeli kam Jeynabo mbo yidde weeli kam ene fo nden
Cila amadam ya nyalle jam Cila amadam ya nyalle jam Koni ay don mi ay don Kanu maro watu yideweli kam Kanu maro watu yideweli kam Bandu samanenam sambata doyora Bandu samanenam sambata doyora Ya samba watu yideweli kam Oy samba watu yideweli kam Haruna Musa ja yideweli kam Dauda Musa mi wi maja Dauda Musa mi wi maja Haruna Musa mi wi maja Warbe boso ya be salam alemon Warbe boso ya be salam alemon Koni mbenge ke yoli noma Min koy chado yam yoli noma Yalla yurmama ya fama bandamen Koni bandamen yideweli kam Ene fanden dembi no Mamudu Jallo mimi wi ma Jallo Korko gojo wel mimi wi ma Jallo Cerno Gembuso mimi wi ma so Korko mo ayni mani yideweli kam Koni bandamen bi non Koni bandamen bi non Bi non mimi wi no Titi yandi sara mimi wi ma sara Titi yandi sara mimi wi ma sara Horno durendi wi ma sara Horno durendi wi ma sara non bi Dakar forendi wi ma seydi sar Bi sar yo ngari mi wi mo sar Jamana jay yideweli kam Hamel Kulibali yideweli kam Wapa nyang yideweli kam Banda men yideweli kam Mimi oti hawre mango gure Mimi oti hawre mango gure Samba kefi akase mimi wi makase Samba kefi akase mimi wi makase Oyi chedel kwata mimi wi makase Jari sambo ya mimi wi makase Usman samba mimi wi makase Baboy demba mimi wi makase Binta samba yo mimi wi makase Binta samba yo mimi wi makase Ay sada chedel kase mimi wi makase Bien non mimi wi no Bien non mimi wi ma Kaja jay mimi wi ma jay Bien jay yo ngari mi wi mo jay Bien jay yo ngari mi wi mo jay Koni banda me sumi toro yi Bailagi bum wi ma so Bailagi bum wi ma so Bandu maragi bum wi ma so Bandu chidane agi bum wi ma so Bandu kudi agi bum wi ma so Kaja mi nyam sumi toro yi Kaja mi nyam sumi toro yi Oya wa champan sumi toro yi Sada kan Jallo yideweli kam Toro dam ya nyalle jam Kiye kan yo ngari mi wi mo kan Dende ifadu salam alema Oinde ifadu salam alema Kwa kumbis yideweli kam Kwa kumbis yideweli kam Biye non mimi wi no Biye non mimi wi no Ay salamudo sumi toro yi Ay salamudo sumi toro yi Oy fadi mudo yideweli kam Oy fadi mudo yideweli kam Ayo kumba sana ya nyalle jam Tigi ko Aissata Bay debbo mo hawre tigi do panno demmo do ari ha don odon gandi machallah so jaggi do jimol gotol tan halle mun welde eden bay kontinde hen taw tigi en nanani hen yewtere eden gandi o mo wawi dum kadi o mo hattani dum eden biye yo Allah lubru mo ko juuti e ndarobe Ayaw Pindi TV so jimi do tigi eden belto ngati ne gandi ko jimata ko tosan ko jimata ko pulago ko jimata ko kadi ko futankagal dum non hamin beltani mani fewi hamin be kadi yo Allah junu dum min beltanima ganduda rewbe fulbe be e worbe fulbe ganduda wadobe barlitiribe dolo men fi sabilillah ngam yewtude leñol gol ngam wallude kadi leñol gol ngam kadi jaggondirde en jettibe no fewi dum non Aissata Moudou tigi garangal ma do hande e Pindi TV eden gandi holben wonbe sababu ko rewbe subalbe be machallah mi wiye kadi ko mawna men nde wonnon
so neɗɗo moƴƴi ko bandu men gaddoto haalde hade ñeñɓe haalde ɗum noon minne kadi mi mantan mawna men moƴƴuɓe jagguɓe ha tiiɗi ɓe mbi min Tidiane Yatou Sarr kala ɗo gonɗa e kala ɗo daariɗa hamin keedi caggal ma hamin ñasma kadi hamin jagguma ha tiiɗa ɗo gonirɗa ɗo gonɗa fof min darnete min tinnuma ha tiiɗa eɗen mbiye kadi yo Allah ɗalduɓe doole mabɓe ko juuti so wiyama holɓe en wiye ko Kadia Dieye debbo mo Horndolde Sare Niang wiye kadi ko Thila Waddu debbo mo ƴella pal dande maayo oɗon gandi so wiyama ƴella wiyama Horndolde cubalagal ngal ardi hano hannirta ni tigi ko ɓen tigi goni garangal ma ɗo sababu ma ɗo e Pindi TV hamin jinno yidema ɗo guila hanki taw wona hande bisimilla ma kalna min sababu garangal ma ɗo e Pindi TV hande. Eyyi Tidiane Sarr mi weltima machallah eyyi garalam ɗo hande Pindi TV ko yettere Allah mo yettani Allah wawi yettude sababu no mbinomi tan mi yetti Allah mi yetti Thila Hammadou Waddu mi yetti Kadia Dieye ɓe mbi kam Aissata Moudou mbimi ɓe naam ɓe mbi minen min jiiɗi yeydema sanni kadi somin jeeyima jaran min jiiɗi noddudema radio min jiiɗi nawdema télé kono ko yaayi fat min noddatma ko télé kadi min nawatma ko télé Tindi Piidi aduna Pindi Tindi aduna fof darma eyyi mbimi Thila o wi kam naam mbimi mbiɗa ɗo noddami télé o yimɓe nodduma télé Pindi Tindi aduna fof darma Aissata Moudou hayso mi wawa rokkudema kamɓe wawi rokkudema oɗon juillet jaa ha Pindi Tindi Pindi TV jaa ha Pindi TV aduna fof darma eyyi min kam o haalni kam ɗum ɗon tan mi deeƴi hen joni noon o waɗimi téléphone o wi kam Aissata Moudou mbimi naam oye date men yettima mboɗo yiiɗi ko kalano mami ko mi funtanima kadi mi yarani hen caggal min e Kadia Dieye neɗɗo kadi ene yiiɗa mo yiyani hakkude me Kadia Dieye ko yidde sibi Allah ha to gonmi ɗo ha to kalanto mami ɗo mi meeɗa yiide Kadia Dieye so wona e photo malla e audio min mbadda audio ji kono mi meeɗa waddude mum face à face kono noon Kadia Dieye ne yiiɗi mboɗo yiiɗi ɗum kadi yidde ko coggu Allah minen kam min kaldi min pamodiri kadi min pimodiri hamin nawma télé direct aduna fof darma Aissata Moudou ngal ɗon gueɗal kam min mbawi waɗandema ɗum ɗon mbimomi Thila mi weltima machallah o wi kadi debbo cubballa mo tawoyta ɗon ko ɓiɗɗo yumma barkinɗo ko ɓiɗɗo yumma basorɗo hono Tidiane Sarr kadi mettani wadde persanté nder saaha mum mettani wadde persanté nder ɓiɓɓe bamumen kadi min kalnimo aɗa waɗa déplacement aɗa immo hawre mango wuuro Bayla Perejo wuuro Aguibou Sibe Bayla Diatta Sibe hay Moudou gara ɗo to Dakaru ɗo gona ɗo so balɗe ɗiɗi hay sa daroto télé ƴattoɗa min namin belti ndeysan kadi ɗum ɗon ko belamma ɗum kadi ko belamma kadi ɗum kadi ko wallodirde Aissata Mbaye dillata koye musique men traditionnel mbiɗa namdima so tawi aɗa jogui miijo gam waylude sawru mbaggu ruttade e musique men hande moderne o malla ko jiɗɗa tan heddade koye musique cosaan eyyi namdal namdiɗa ngal Seydi Sarr mi haalanma ha laaɓa to gommi hande ɗo ata hakkude hande e janggo neɗɗo woto fayru to wonno kadi hayso ɓiɗe waylo wona fatude banggue goɗɗo kay jimmi tan koɗon gommi ɗo ko ɗon tan jimmi somi heeɓi kadi no ballirami to gonnomi ɗo ko ɗon tan jimmi wonde saabu koko laaɓi cerkalanmi koko laaɓi cerkalnammi yimɓeɓe eyyi ɗum noon wonde to wonno ɓuuri abbade ko heɓata mare wonde ko wonno ɓuuri hontade ko heɓata to gonnomi ɗo ko ɗon tan jimmi aɗa yiiɗi wadde morceau ji ko wayno sindielen malla mbaɗa kastaji jaltina aɗa yiiɗi ɗum mboɗo yiiɗi somi heeɓi nana e haqqillam somi heeɓi kay mboɗo yiiɗi wadde kastaji somi heeɓi mboɗo yiiɗi yaltinde morceau ji somi heeɓi kay ena e haqqillam tigui ko Aissata Mbaye mi wiya kadi yo Allah wallu ɗum noon hokken kadi morceau goɗɗo garten e yewtere hen iyo Madina ayo Madina iyo Madina ayo Madina nammo jaatumi Madina ayo Madina node jare sesa ayo Madina node jare sesa ayo Madina wallahi yarura sesa ayo Madina koni hatta yettade ayo Madina koni hatta yettade ayo Madina haw Madina ayo Madina haw Madina ayo Madina olmoyano Madina ayo Madina sernaɓe jano Madina ayo Madina waliyaɓe jano Madina ayo Madina biye kelleyaade idade ayo Madina gajade wonti gonga ayo Madina gajade wonti gonga ayo Madina olmo jaatumi Madina ayo Madina Haruna jayeɗo Madina ayo Madina
madina Ayo Madina. Dawuda jayeɗo madina Ayo Madina. jamma wele mbay bengi Ayo Madina. jamma wele mbay bengi Ayo Madina. la ilaha illallah Ayo Madina. suma muma bandamen Ayo Madina. koni gurdo ko mayo Ayo Madina. kefero ko mayo Ayo Madina. ulko yoli mbay bengi Ayo Madina. hoddiroji allah e ñawoji Ayo Madina. yalla yurmomo yaafoma Ayo Madina. yalla harnuma aljanna Ayo Madina. juuɗe moje jabbomo Ayo Madina. juuɗe moje jabbomo Ayo Madina. cila motoyame madina Ayo Madina. cila motoyame madina Ayo Madina. kajja jeyi eɗo madina Ayo Madina. bari mara pinta eɗo madina Ayo Madina. debbo nuwasode madina Ayo Madina. habsa mori jam ñallemon Ayo Madina. habsa mori jam ñallemon Ayo Madina. on mo jatumi madina Ayo Madina. on mo jatumi madina Ayo Madina. madina labal jamreni Ayo Madina. madina labal jamreni Ayo Madina. biyetade ngara bandami Ayo Madina. biyetelle ngara bandami Ayo Madina. biya bagu wara bandami Ayo Madina. on mo jatumi madina Ayo Madina. hayo boloyam Ayo Madina. hayo boloyam Ayo bolo Madina. samba kamara jawali Ayo gogo Madina. habisi eɗo madina Ayo gogo Madina. habisi eɗo madina Ayo Madina. holmo jatumi madina Ayo Madina. kumbisba eɗo madina Ayo Madina. jeynaba mbo eɗo madina Ayo Madina. jeynaba mbo eɗo madina Ayo Madina. ndey fatu jawwalema Ayo Madina. ndey fatu jawwalema Ayo Madina. jari samba nenam jawwali Ayo Madina. jari bandu baba samba Ayo Madina. jari bandu kajja samba Ayo Madina. modi mbayi eɗo madina Ayo Madina. modi mbayi eɗo madina Ayo Madina. jawwali mamadou kummamu Ayo Madina. jawwali mamadou kummamu Ayo Madina. holmo jatumi madina Ayo Madina. madina labal jamreni Ayo Madina. madina labal jamreni Ayo Madina. holmo yano madina Ayo mamadou samba joɓe madina Ayo Madina. ɓure namdi ko dalilu Ayo Madina. ɓure namdi ko dalilu Ayo Madina. jikko ali jawwale mon Ayo Madina. geddeloyamɓe madina Ayo Madina. geddeloyamɓe madina Ayo Madina. cilamin mi hooti jella Ayo Madina. cilamin mi hooti jella ayo madina hayo madina madina tigi ko madina gounas gural alaji mamad seydou ba yen ñalle e barke makko ko ɗon tigi ciluɗe towi jimte e seere ɓe ɗon salligaji mbaɗi deewele ko ɗon sunna e farle tigi yitete ɗum ɗon en calmini ceerno amadou tidiane ba eɗen mbiya jaam allah kisal wona makko yo ɓooy wonde jeesa men ko juuti ɗo tigi hayo madina eɗen dañi hen beelama no fewi en tant que ko tidianetou sar ɗum noon en calmini kadi directeur meɗen abou samba diop ko tigi weltanade mo no fewi gam bismade ɗo ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo gonɗa eɗo gonirɗa tigui omo bismimaɗo e Pindi TV gam ballodiral ɗum ɗon en beltanimomo no fewi ɗum noon ha joni kadi jaadeten koye oɗo debbo gallum keɗen gandi ko yimata ko ne weeli ɗum tagui en mbawa tigui junnade haala he dernièrement konngol hande ko jiɗɗa lancede ko jiɗɗa taw mi namdimama taw min aɗa yiiɗi haalde taw komi yiɗa namda hima kalana bandiraɓe keɗoma ko jiɗɗa kadi haalnude bandiraɓe e goƴaji ma goytonoɗa bandiraɓe gartane morceau dirwuɗo dabɓo gudden yewtere nden e mi salmini ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi mbimami mi yetti allah no fewi ko yettere allah mawde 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 machallah kadi hande mi weltima e garlam ɗo mi weltinima allah e nelaɗo muɗum mi weltinima délégation mo joddimi ɗo o mi weltinima allah e nelaɗo mo weltinima toroɗam mo gardumi ɗo enne mo jeeya ko sange loobali kadi wiyete ko aissata yettete ko kan mi weltinima allah e nelaɗo kadi mettani wadde persande nder saaha mum mettani wadde persande nder ɓiɓɓe bamumen kadi min kalnimo aɗa waɗa déplacement aɗa immo hawre ma wuuro bayla perejo wuuro aguibo siiɓe bayla jetta siiɓe hay muɗum gara ɗo ɗo dakaru ɗo gona ɗo so balɗe ɗiɗi hay sa daroy télé ƴattoɗa min namin belti
ko non tigi dum kadi ko belamma kadi dum kadi ko wallodirde ende won non so yimbe baddi ci bi jam jam tan ko lowa ko diggan bibbe fulbe ganduda eden gandi ko wadbe fayida machallah ko wallindirobe dum non kadi en beltani mambe be no feewi ndebe kali hande be duttitaake en tagal be mbi kadi min nyantuma min nyanta kadi e ganduda o moni Aissata Mbaye joddon tigi e télévision Pindi TV kuccondirande bandirabe Aissata Mbaye jimiri ka dondo dum malla ka pindu tan jimda malla boyan ko battuda yimde Tidiane Sarr komi dondo ndi jimiri komi dondo sabu tawmi ko nenam ne yima nenam wiite ko jaakum yettete ko so jeya ko hawre yummune bamon ko hawre minne nenam e babam ko hawre gonga ni mi fini tan mi yimi kono ndi jimiri mi jangani ndi mi wadani kadi refto mi wadani kadi répété e ndido jimiri ndi jimiri komi dondo dum ko nenam tawmi ne yima ha to gommi hande do jurnal Allah ne laadum nenam ne yima hayso nenam yahani e gure malla wadani waysuji comme non to woni hande do ko njulu makko tan e kursu makko e wirdu makko mo nyaago Allah duwaw ena jabana moy dum don kono hay nder sa hando so sukaba men kurtin mani kurtuyo ma nenam ara nodde wade hen aadi Allah ha hande nenam ne yimata won tigi tigi Aissata Mbaye mi suusa hebbinde namde di ngam andude fulbe be pati tigi cabbi ko e jimiri ma hanu hanirtini dum non mi salmina Amadou Tarwore on ko gorko mo beugel Padois gondo ton hande to France salminama juuram mi salmina Mariam on ko debbo Dialla gad burde andirede kelewel sal salminama juuram e geddel e fama Halimata Kala calminama dokka yimbe kadi morso goddo gartene yewtere he innode jalla welika Innode jalla hey jalla welika o chila madi nyana jalla weli mi wadu yo mi ma wadu bandu ma madi jalla welika bandu samane nam samba to yada jalla welika
ñane jella ko ñane jella weli har tigi ya siftini mina gorko ceddo tuddima leppi leydi kono leppi leydi tuddaki teddungal makko hamin be yo Allah yurmomo yafoma hono mbay beng eden gandi tigi ko jaadido Dawdu Moussa jaadido kadi ganduda mo wona ceko jaadido gido gongre gonga non minen hamin be kala jiddo Dawdu Moussa kadi ko minen balli dum non hamin be tan yo Allah yurmomo yafoma harnamal janna yo juudo moje jabbomo tigi min beltima no fewi jalla sa wi jalla mi salmina yumpañam Halimata Samba Tidiane mi salmina bandiraɓe momɓe ɗon ɓe fof dikko en aɗan gandi fama Halimata kelimel ko ɗon tigi tawete ɗum noon Asata Mudu garteten tan koye fuɗɗade puɗɗugol jimirima tigi hol eɗa yiyano holɓe jadanoɗa hande noon yiyama oɗon taƴodiri seeɗa yimɓeɓe noon ene ɓene kalani ɓene kala kono noon haaloɓe pulaar ko kalata ko ɓe mbi konngol ñaƴata koye hunuko jomum aɗa wawi lernande min hakkude ma e ɓiɓɓe yummaɓe e hakkude ma e ɓi yumma ganduɗa mo jimdannoɗa premiére hande on jeyama o yaha to taw yadani oga yaha go taw yadani ene hokka yimɓeɓe gandumo seeɗa laftanamin ɗon sa haalaɓa woni biyeteɗo Coumba Sana ko woni hakkude moɗon gonga Coumba Sana ko ɓiyam Coumba Sana ko ɓiyam kadi ko ɓi mawnam yummum Coumba Sana ba makko ɗum woni mamum Coumba Sana gorko e babam jiidi baba goto bamum Coumba Sana e joom gallam jiidi yumma e baba Coumba Sana ko ɓiyam ko guiƴam kadi ko sehlam ha ɗon wawi hadde Coumba Sana ko minen pijji Coumba Sana komin giƴiraɓe Coumba Sana komin sehlaɓe kadi minen gondi e galle goto minen nadde cuuɗi fenade ɗi jamma goto kadi ngal ɗo meccal minen Coumba Sana toggidi ngal minen pijji kala to min jaadi serdere min tan ko lelde to min jaadi fof komin jima to min jaadi fof ko hamin ngama to min jaadi fof ko fijirde e jaleɗe kadi min meeɗa habde hay ñalawma Allah goto min Coumba Sana hakkude men ene weeli no yurmini min naati cuuɗi noon minen gonde e galle goto Allah waɗi minen min geggi min gacciɓe ɗon minen min payi dow min kamɓe ɓe goni less kono ha hande ittani ko woni ɗon ko eyi jimiri amen kadi to min goni to min dardo tan ni min jima kanko yima mi jaɓa min mi yima o jaɓa minen fof ko min gotum jiiɗo yumma noon ceeri baba ko taƴi ende magal hay hunde ala hakkude men kadi probléme goto ala hakkude men kono so noddama omo notoyo mo jogui orchestre makko o yaada e mum minne somi noddama mbiɗa notoyo mbiɗa jogui orchestre am mi yaada e muɗum toute façon min certi tan ko gueɗel gotel min jaadani noddugol dani ɗum ɗon tan min certi kono probléme sa probléme ala hakkude men hay hunde ala hakkude men probléme ene weeli ne wayno sago omo jogui orchestre makko mbiɗa jogui orchestre am kala amen noddaɗo yaadata koye orchestre muɗum kono hay probléme goto ala hakkude men Coumba Sana kadi ko fayidagal manggal woni ɗon Allah ne andi ko noon tigi ɗon laaɓi car mi salmina mawnam Manama Sarr mi salmina kadi bandiraɓe ɓe ful mi salmina Aissata Mod toon to Belgique mi salmita Ramatoulaye Mod mi salmina guiɗo makko sehili makko woni Leyla Diouara salminama juurama woni zéro stress mi calmini bandiraɓe ɓiɓe fulɓeɓe kala mi salmini Coumba on ko debbo ganna e Diourbari woni Coumba wan gonɗo hande toon to France dokka yimɓe morso goɗɗo ɗum noon wawa gasde taw Madina arani non apa pare ol ma batumi ñalani ayo ñalani ol ma batumi ñalani ayo ñalani kettode kam mbiɗa haala ayo ñalani kettode kam mbiɗa haala ayo ñalani tuuɗe namdi ko dalilu ayo ñalani saɗa bewa jogo dalilu ayo ñalani saɗa bewa jogo dalilu ayo ñalani la motoyama gañima ayo ñalani la motoyama gañima ayo ñalani ndegete bone ñafa gorko ayo ñalani ndegete bone ñafa gorko goy faal wona morom tubak ayo ñalani on mamba tumi ñalani ayo ñalani ko jeey ka jajeey ayo ñalani ko jeey ka jajeey ayo ñalani ka jajeey ñalani ayo ñalani ka jaaya togo ñalade ayo ñalani ka jaaya togo ñalade ayo ñalani on mo jeeyde ñalani ayo ñalani on mo jeeyde ñalade ayo ñalani tijjirante saare ñalade ayo ñalani tijjiyande saare ñalade ayo ñalani min koy mi ari Dakaru ayo ñalani min koy mi ari Dakaru ayo mi ñalani naati to mango e dirali ayo mi ñalani naati to mango e dirali ayo mi ñalani naati
kam noti ayo nyalan notane kam bolo yam ayo nyalan notane kam bolo yam ayo nyalan bolo samba kamare nyalande ayo nyalan gogo abi aro nyalande ayo nyalan gogo abi aro nyalande ayo nyalan kumbis ba aro nyalande ayo nyalan kumbis ba aro nyalande ayo nyalan jaina mbo aro nyalande ayo nyalan jaina mbo aro nyalande ayo nyalan amel kulibali nyalande ayo nyalan jamba so aro nyalande ayo nyalan mai suru ba jay nyalande ayo nyalan mai suru ba ede nyalande ayo nyalan on ma ba tumi nyalande ayo nyalan ndey fatu jam nyalema ayo nyalan ndey fatu jam nyalema ayo nyalan kumbi zero nyalande ayo nyalan kumbi zero nyalande ayo nyalan ture namdi ko daliru ayo nyalan sada pe wa jo ko daliru ayo nyalan aduna ko golle balle ayo nyalan aduna ko yite wate ayo nyalan yo awra na me jogade ayo nyalan yo awra na me jogade ayo nyalan ala na mo ba tumi nyalande ayo nyalan ala na mo ba tumi nyalande ayo nyalan jaw so nyunyungu fidima ayo nyalan oluma ko ji kumudu ayo nyalan fadi mudo ay sara mudo ayo nyalan minen jiri yummay baba ayo nyalan taniraɗo wanno goto ayo nyalan kumba sana heɗo nyalande ayo nyalan kumba sana heɗo nyalande ayo nyalan modi mbayi jam nyallema ayo nyalan modi mbayi jam nyallema ayo nyalan on kay ko ba mum kibiri ayo nyalan on kay ko ba mum kibiri ayo nyalan ba mu siroyam jawali ayo nyalan ba mu siroyam jawali ayo nyalan on ko ba mum kumanenam ayo nyalan on mo ba tumi nyalande ayo nyalan jawali mamadou kumba ayo nyalan jawali mamadou kumba ayo nyalan i oy kummel dali ayo nyalande tigi hayo nyalande ken ko nyalande baddo nyalande fof haale en calmini hambare wadde gondo ton to continuer en calmini bandirabe kala dum non en beltimi no fewi e morceau nyalande asara mudu hande holko dilata futo koy mariage uji malla ko yinde haben gandi ciosan mo nanguda do machallah yimbe kala en belti en parce que mo nani dido jimiri tan ma hakkile mun rutto hanki rutto e pini men hanki yewtere ndedo alandi ko yewtere pinal hanki hande de hanon so tawi noddima do a yimini min dido jimiri hamen belton e men gandi jimdi men hanki ko tindinoji ko janginoji ko pindinoji so tawi ganda en dañi nalankobe meden tigi enen bada ko badata ko ma dum kaldo neddo jodi ma welto kaldo neddo jodi kadi ma pulago arte mon ngati pulago ko teddungal pulago ganduda ko kerse pulago ko kulol pulago e yodde dum non so tawi kala kedido kadi ganduda haqqil mun arti en dañi hen belam man feewi ala jagge tosano acciani ha hande eyi Tidiane mi nani namdal ma ko dillami hande Fouta mi morani mi ñotani mi yeyani mi remani mi soñani dillami tan koye nalankagal cosangal dillami tan koye jimiri eyi kala kadi ko no mbawmi dillirde gila yangeji gila indeli ko ɗum ɗon tan kono noon Tidiane mo yettani Allah noon wawa yettude sababu mboɗo yetti Allah no fewi kadi jimiri ndi dillami ndi ndim sam ala e mayri hay hunde kadi ko bellema tan woni hen kadi ko ɓural tam tan woni hen heddino tan ko dani kadi Allah waɗi dani holko woni ɗum ɗon mboɗo yima mboɗo ama komi jimo jimiri ndi tawrumi ko nenam kadi joom gallam resimi kono wona hasidam wiite ko modi yettete ko mbayi kadi ko ɓi gorgolam ko dendam kadi gondi gamen ne weeli machallah Allah ne andi ne weeli sa yimi wi o wona hasidam neɗɗo ne resma yiya aɗa yima aɗa ama wiya hande jaaha janggo jodɗa kono ɗum meeɗa wonde hakkude men hay soko ɗo joni somi ummima somi noddimo téléphone o wiyatami ko Aissata Moudoya kadi ko namdiɗa ko hande ɓiɗo rutto hen no dilliranmi affaire cosano ma holno gurdumi koye jimiri he gurdumi ko ɗum ɗo heddino kadi ɗum ɗo ko heddi komi haalanma ha laaɓa mboɗo yima ko gonga mboɗo ama ko gonga yimɓe ne nanami kono jiyanimi yimɓe ne nanami e jimiri he kono ɓe jiyanimi ko ɗum ɗo heddino tan ɗum ɗo cila waɗi ɗum ɗo kajja jeeyi waɗi ɗum ɗo koye cosane hande jarata jaaha mbaɗa jodɗa jimana yimɓe beele aɗa jogui ganduɗa miijo ma janggo aɗa jogui miijo wadde
ko wiyete ko taw ko musique taw ko musique comme genre mbalaken mala musique goddo mala sansude eden biyata so waylude sawru mbaggu wattude musique aji hande woni musique aji moderne joldi hande di ngacca traditionnel o bela dum nene haqqille ma bela malla an jidda hedda tan ko musique ma traditionnel o e min to gommi do namdal ngal namɗe wadi faayida no feewi joni mi weltinima Allah ina laɗum weltinima joom gallam mi wawa jooɗade ɗo hami immoto mi haalani haala makko nde wonno neɗɗo fagoma ha so guino ma kono noon ɗum ala hakkude men ko denɗam mbi gorgel am kadi ko jiɗɗomi jiɗanɗomi machallah ene yiɗimi kadi ne fasni kam kala to gonmi emi gondi kala to jaami emin jaadi kadi ko yettere Allah mi yettimo mi manimo mi mantimo ko woni jam fof kadi yaato kanko ɓuuri yolla junno balɗe moƴƴine battande yano hande foti e lewru mi weltanima cubalako fof no fotiri somi haali tan mi juuman somi limti mi juuman ala jejjitaɗo ala goppaɗo kadi cosan mo namdiɗa o cosan o mboɗo yiɗi wallede ha cosan o ha ɓuuro ɗo machallah mboɗo yiɗi ɓuuro ɗo no feewi kadi somi heeɓi wallede ha no cosan o ɓurti ɗo mboɗo yiɗi kadi machallah kadi somi ñaagui ɗum ɗo mi heɓat saabu ko ittimi Fouta addimi ɗo e nder Dakar ko somi ñaagui ɗum ɗo machallah mi heɓat albarka Allah noon albarka cubalako tigi tigi on keddima ko Aissata Mbaye ha debbo mo hawre en beltanimomo no fewi ɓiɓɓe fulɓe kala beltima tigui ngal ñantugal jongal hande ñantuɓeɓe ɓe ko Kadja Dieye e Thila Wadde e mi jawmaɗo seeɗa haymo yiyani mbarodi nani dille mum dewrin songa gordin songa albarka Allah albarka Thila Waddu joɗum fol tu mbakka fol nduwaba so ari debbo nafa noon so ari gorko wona ko jogo paɗe guiju men albarka Allah albarka debbo cuballo mo famdani nder cubalago ɗum woni Kadja Dieye Massamba oɗo ɓutte mo mbammi ɗo hennamo e transport garalam immade mi Fouta e joɗade mi ɗo hande ɗeɗo télé fofof miɗa wawi wiide ko kamɓe Allah woni sababu kamɓe woni sababu e ɗum ɗon kamɓe ñantimi kamɓe jonnimi kamɓe mbannimi fofof kala noon miijorɗa hande ko Thila Hammadi e Kadja Dieye kañum min mbaɗi oɗo programme no wayi yodde yon tigi tigi Thila Hammadi e Kadja Dieye kamɓe ñantimin ɗiɗo witteji joɗɗi ɓe mbi tigi yomen jooɗoro e plateau Pindi TV on daari min kay machallah ɗum noon Kadja Allah jarama kadi a weltanama min beltinima kadi Aissata Seylima mo ganduɗa Aissata Kane a weltanama e ɓinguel men guel ɗo e en beltinima bandiraɓe en calmini kadi malaɗo Camara de gono toon to France bolo Camara e Mariam Tall salminama hadirama gon toon to cité avion gondi tigui bandiraɓe yewtere men pinal hanke hande en gardama ha ɗo on jettigui debbo gamin ko waɗi ɗo ko wayi waɗi ɗo kadi ko wawa machallah gam ganduɗa weltinde bandiraɓe no gownomi wiide on ni tan joƴƴinani en ɗo wawde ma dañ keɗiɗen taw ko kanko ɓuuri en humpitade tigui ko mbaɗeten ɗo joƴƴinen ɗo tan ko weltinde ɓiɓɓe fulɓe tawi ko jiiɗon ferguitere on ñagamo yafuya kala hen ko jiiɗon beela mo ummi koto jomiraɗo subhanahu wa taala ko kanko waɗi ɗum noon hettalen to kaɓirɗo to ko Samba Diop ndey Fatou Massili Thiat Ballo Amadou Touré ko ɓen tigui kettono en to kaɓirɗo to bandiraɓe ɗo e yesso haalirde ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidiane Toussar debbo mo horndolde Sare Niang paliɓe e bubu jeeri heddrango e molarago hersi Allah yiyodeɓe bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen so gueno o ñaawi ɗo e Pindi TV dusriɓe dali welde cuppel ayode weeli ayode woni ayode weeli ayode oy weeli mino bambanda ayode Musa Diop wali ayode Musa Diop wali ayode ko boni cuballo bala yimma ayode minangoni e Maymuna Musa ayode mari edata gede wali ayode mari edata gede wali ayode isendi Allah dum weeli ayode awa tanda yumma banda ayode awa tanda yumma banda ayode bala babi yati Allah ayode yaketu hawa we amine ayode Maymuna Musa dum weeli ayode ko Thila Amadou banda ayode ko Thila Amadou banda ayode jamma wele Kadja Dieye ayode jamma wele Kadja Dieye ayode ayo bolo samba bolo yiyon ayode ko bolo samba kamar jawali ayode ko koya bisi jawali ayode ko koya bisi jawali ayode Maymuna Musa dum weeli ayode ko Tidiane Sali dum